Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla DZ application. Nam derɗiraaɓe, hande bo mi waddani en video ɗo dow musamman himɓe ƴamtoɓe dedei lawol ngol ɓe tokkata ɓe heɓa konte TikTok monetize. En andi heɓugo konte TikTok monetize en Afrique ce n'est pas facile, ɗum hoyai. Non derɗiraaɓe, lawol ngol on tokkata on heɓa konte TikTok monetize be koyɗum. E non derɗiraaɓe, konte moɗon TikTok bo ton ɗo hutinira jonta on foti on laara ɗum monetize nana monetize. To on tawi na ɗum monetize, hutinirgo konte mai nafata on, dikkana on wara on creya konte TikTok monetize. Mi tammi on fami derɗiraaɓe, dedei lawol ngol on tokkata on yaha on heɓa konte TikTok monetize ɗo, na konte wa creyanga fu ɗum monetize. E non a fotai bo a creya konte maɗa a hutinira be maga seɗɗa a wi'a a wartiranga konte TikTok monetize. Waɗugo monetize ɗo daga ha creyugo konte on. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. Ngam majum mi yiɗi mi waɗa video ɗo inshallah mi holla on dedei lawol ngol on tokkata on heɓa konte TikTok monetize. Arande mai ni en wara en nasta nder TikTok mi holla on dedei no on tawata konte TikTok monetize va'i, e non konte je na monetize bo no va'i. En nasta nder TikTok banni. To en wari en nasti nder TikTok banni, en wara ha didi tati ɗo, heɓa on yi'a konte ɗo ɗum monetize na ko na ɗum monetize. Dedei ko mi hollata man ɗo, to a tawi konte maɗa wala ɗum ni, andu to konte maɗa na ɗum monetize. E non konte to na monetize bo, no a neɓiri ha ton fu a fotai a ganya ko dala gotel be konte mai, aɗo perda connection maɗa mere. En wara en nasta nder didi tati ɗo. To en nasti nder didi tati ɗo banni, sai en wara ha windi TikTok studio. To en ɓiɗɗi dow TikTok studio banni ɗo, ɗum wanginanan en banni. E non nda ha ɗo ɗo windi monetisation ɗo en tawan, nda toɓɓe ɗe ɗo, nda ɗo windi abonnement, programme de récompense, créateur marketplace, travail avec les artistes, programme d'incitation, live, prospect live. Derɗiraaɓe, to ni ɗum konte je na monetize ɗo, on tawan ba toɓɓe gotel ko toɓɓe ɗiɗi ko toɓɓe tati ɓurata banni. On tawata programme de récompense, e non on tawata travail avec les artistes, e ko nandi e toɓɓe goɗɗe fu on tawata. To on tawai toɓɓe ɗe ɗo ni, andite konte moɗon na ɗum monetize. E non derɗiraaɓe, konte monetize ɗo mari haje kuje ɗiɗi. A heɓa 10,000 personnes abonné, e non a heɓa 5,000 vues ha videoji maɗa je a publiata ɗo ka TikTok fuɗɗan yoɓugo ma. E non yoɓugo man bo derɗiraaɓe, sai to himɓe ɗo lara videoji maɗa ɗi a waɗata très important. E non bo TikTok ɗo mari condition ji fere-fere inshallah. E non heɓirta konte TikTok monetize derɗiraaɓe, matotire be am ɗum wonai mere. Fame boɗɗum, to on mari haje mi yerɓana on video no on creyirta onon mai on creya be hore moɗon konteji moɗon ɗo ka ɗum 5,000 ɗum boro 5. E non to on mari haje mi creya konte moɗon monetize mi yerɓitana on, bo on yaha on connecta, ɗo bo ɗum 2,500, ɗo bo boro ɗiɗi be reta, no ɓurani on fu. Boro ɗiɗi be reta inshallah mi creyanama konte maɗa TikTok monetize, mi yerɓitanama ha a woni fu a connecta. E non derɗiraaɓe, to onon mai on mari haje on anda on ekkita no on creyirta man, bo ɗo bo mi yerɓana on videoji laabi no on creyirta man ha onon man on creya, ɗo bo ɗum 5,000 ɗum boro 5 on yoɓata mi hollita on. Mi tammi on fami derɗiraaɓe. On yettama, on yelanama khairu. Kala marɗo haje fu, numéro am WhatsApp ko bo gal appel 692 46 13 46. Numéro mai ɗo afisi ha ɗo inshallah. On foti on contacta. On yettama derɗiraaɓe, abonné, partage video mai be sobiraɓe moɗon. Wassalamu alaikum.